fonnonde darede e komin fonno ko tampude fof en wayno men doori ɗum ha joni ɗen gonɗo balten nen so welama wiyaɓe ɗane saabu hande gammodu gasne salat minen paayi ɗaniyade kamɓe paayi arde ga fewnude e lambo ha fijirde nde wawa yarude yeeso. Bon joni noon ɗomin gonɗo min gonde min woni président commission organisation et culturel gonɗo Dakar e Mamadou Pam nen ɗo e Kosa Pam minen jiiɗi gollal ngal nomin garne ɗo yeeti ina wayni caggal mabɓe tan min keedi hay komi cikannoma min liggo ina wayni Allah newni kamɓe fof eɓen jogui ɗum kamɓe noon président mabɓe nen ɗo yeeti hon Saydou Boubou Sall kañum ne kañum jogui organisation gonɗo ɗo yeedi e gueɗe mbayɗe noon foof kañum ne wat présentation kañum ne hol yimɓe mi liggito ɗo yeeti Saydou Boubou Sall. Yo wandiraɓe on jarama mi yettumon on ummiɓe Dakar ha jettiɗon ɗo e dow jaam mi yettumon min jafnomon tampere mon e heegueje foof e coonuji dañen e laawol ngol min ñagnomon yaafuye tawɗon ɗo tan jaam e cellal min commission amen minen jetta ɓerdinɗamin min commission o minen jetta min hani fewi par ce que wawno ƴettude neɗɗo mbaɗaɗum e commission min goppiɗa ɗum e liggey mum kono en mbaɗiyam e commission a cagga mum e kamɓe gone wadde dirge aji komin ponno ko liggade kamɓe jooɗi eɓe liggo ɗum surtout président ji e fof tuɓe ɓeɗo kal jooɗi eyyi kamɓe jooɗiɓe foof e mballi e kala gollal komin ponno gollade minen mballidiri e nder hen e goppiɗanam e golle ɗe min mbawi tan kamɓe Allah jarama emi jarama e mbawno erdidamen tan mi goppiɗame hen kono mi mbaɗiyam e dirge ha min mbawi marsude kala komin marsine wona commission o marsine ɗum yimɓe foof marsine ɗum on jarama voilà i waɗi mi salmini on bon fof mi salmini ɗum indi mum e yettode mum ɓeɗe ñagono on hitande nde nde wonnata en hitande ɓamtare e weltare dendagal ɗo neɗɗo woni e aduna sukan yawti e nder nde ɗo hitande ziyara amen waɗi fayide kaddi fayide ummade guilde yimɓe ummi Dakar ha jetti ɗo wiyete duwe ha enen jogori ruttitade dendagal programme ɗo yimɓe amen kalfinano e nder wuuro ngo kuɓni ɗum e fayidagal woyn dendagal yimɓe arnoɓe nottade e nder gueɗe ɗe kañumen foof jettama hen no fewi noon on jarama onon bandiraɓe tawtoraɓe e jogorɓe heeɗiyade bando kadi onon foof onon calmine onon jette on jarama. Yo wondiraɓe assalamu aleykum on calminama boni foof inmum yettore muɗum idi foof en wayno garal mon ɗo yeeti amin beltino no fewi saabu neɗɗo wawa yidde hunde taw darnaki ɗum ala saka darde moon e wuuro ngo onon won ummi commission ummiɗo Dakar min jii darde moon guile e Dakaru no gondiɗon to num ha e garal moon ɗo foof min jii ne woyn kiɗon tawiɗo guel sukaɓe wuuro ngo eɓe jaɓɓi moon no hani no fotiri ni jaɓɓirede guil tan wiye guil tan wiya lewruji mo décembre darim e ɓomi gollal tertade moon e jaɓɓade moɗon e yidde rendirde moon golle affaire ono waɗi réussir amin ñawgo Allah yo hokkini wattini wuuri enen ɓeyɗin ustaki onon wonɓe Dakar sukaɓe men dinaɓe wonɓe Dakar e minen sukaɓe dinaɓe wonɓe ɗo enen ñawgo Allah yo Allah ɓoyni jokkodira hakku meɗen yo Allah huuɓa fowat hakku meɗen woto yo Allah huccidir ɓerɗe mbasen majjidirde ada saka yimɓe kalɗo gondi woto majjidir Dakar edi gotum téléphone ene ya letere en ya temedde jeyi mbatta jaaha kala caɗele gonɗe hakkude meɗen minen jiiɗi en jokkodir wotto won letere bon en wawi wonde holsere darinde si tawi wonko nanɗon ga ko weñimon walla minen komin nanto ko weñimon ko weñamin e mon bandiraɓe on jarama affaire organisation lambo noon kedi waɗi réussir yimɓe beltima ala kullaji wassalam. Yo bandiraɓe mi salmini moon ene wayni ko musibɓe ɓeɗo kaali ko e sikkala ko wawata ko ma enen e koye men beddreɗen hen seeɗa tan kono noon keɓe kaali ko tan yono aydi fof amin jettu moon onon bandiraɓe ummiɓe Dakar tawɗon ɗo bandiraɓe mon duynaɓe e gaam ko enen foof kene gotum enen foof kene duynaɓe ko mataw hankkadi ko haala tan yeyde tan kono enen foof kam jarani yeyde bon mataw kene gotum ko ko ɓiɓɓimo tan gonɗo yeyde amin jettu moon saabu minen gandi caɗele gonɗe e garal ngal amin kumpiti ko woni hen foof no wayi foof saabu yidde moon wuuro ngo e yidde moon jurdirde e wandiraɓe moon jarani moon tampude nden tampere ha garɗon e amin jettumoon e nden tampere e sukaɓeɓe ne minne mbeɗa yettaɓe sukaɓeɓe mawɓe foof mbeɗa yettude men no fewi saabu kamɓe foof miijo mabɓe e yidde mabɓe e gommo ko gotum yidde mabɓe foof ko wotere gaam yidde wurtinde wuuro ngo o yaate ko foof gaam yidde wurtinde nelaɗo ko gaam yidde wurtinde wuuro ngo kadi nen hen
sabu so deedo dilli manan tan heewbe yam ngartane wurngo e wanando dumin daf yiddi min fo njiadu men eh ko buri ko rabbiide dal minen belti hen han feewi programme dal yarin fur yarir e men jetta mo rabbe men ne ndarim ndardimi amen darande pur daraade erdi min dal tagal men ko dum fo min buri welde hen wondral mi salmi mon kaldi dum me yettode no wayne ko hunde no wayne ka adata sibu bayre wondrabe fo kali fala buddu ne weddani kongol mum ko njettor tan wondo parce que mi yetti on onon wondrabe ummi be Dakar ngam jogade miijo addudu ko wayni en hol en fil bandaj banni fo ko hollirdi ko fay ardi dum non mi yetti commission gollido odo e commission gummido ton ngam waddi ko wayni on jaraw dalle julde nelade Muhammad sallallahu alaihi wasallam ne njettumo non fi non dendangal bandiraabe ummiibe Dakar gide cuklel haa e mawdo debbe ne gorko dendangal sukaabe duyna wonbe do kati rendubi yiddi mbadi deedo golle monraabe teddubi erdi ame min de cagal men min fi golle de haa pari minen juro mon minen jatta Allah minen nyaago Allah yon njaakati taw yon ne taw yon be heddo jam baccana men ne jam o mo jibi haa wul taw wono micro central o haale wul e bandiraabe assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh e tiagal yettude Allah e julde rasul bil haqqi sallallahu alayhi wa sallam ala kullin kum ma mbeddeden hen hun sedda wa ma ala rasul illa al balagh wodan en la tan ko yettinde sim fo itti ham men payma ya hal hen ala sok kala hen kon ala kulli hal e ndo wonno simé hum fi wujuhi min asari sujudi kala ko woné bernde feñar ko yeso hubbul wadan min al iman wonno ko battan ko ko yiddi wurngo dennangal golle mbadon de ala hen goñiide gile onon duynaabe ummibe Dakar gilnyade ummu sodon ton aljuma 31 décembre 1993 enan tindi do le 1er janvier 94 ndo gardon do samedi hawri hedde 5h quelque tawdon himben bad participer taw jidin yidi on dum di sina tawina ko korko wonno saaton gardon de so nangi muti a yarata feew sabe min dum duno e yidi on alhamdulillah rabbil alamin on jeto ngodini Allah e tabaaraku ta'ala jom windero o no mojjinanen gedde fof gedde haa en darmankani ziyara o feewi wayni yidlano ni rowane hedde cekke capande joyi wonno hikka min bertiton ko ɓuuri temedere sekko min donkan ɗum boom dañande cekki e nde wonno yakarana comme noon kono wonno ko Allah yanti hen yimɓeɓe keewi tabarakalla en yakora hitande wonde ɓuurata boom wadde fayida caggal ɗum min paye conférence o conférence o ceerno Amadou Tine ummi ko Podor nde ari waɗi participer yimɓeɓe jooɗi o haalna yimɓe ko faate Allah o haalna yimɓe no dewrata Allah o haalna yimɓe no jokkirata en ɗam o haalna yimɓe no gondirta o haalna yimɓe mbot fof nerata ɓiyum e nder galle ɗum noon ko welamme kadi jokki hen mon fof ferti haqqilli andon jaggiri bandum bandum kadi andon jaggiri ɗum nde kan yawti nde pinɗen hande paɗen koye ɗeɗo gueɗe hawri hande ko ñalam o ko altini woni 3 janvier 1994 ɗo e nder duy saaton lambo o kumsa nde lambo kumsam guil heddi 13h walla 14h walla sen mbelam mbiyen ɗum hedde 3h quelque nde lambo o fuɗɗa ala mankuɗo wona debbo wona gorko wona ŋawle wona Podor wona giya wona ñanga wona dado wona guumel wona lobbudo wona hay gurumen takkiɗo godron ɗe ko wiyete ko pendawe en cile en ala mankuɗo bon fof notirim notiri ko hoore mum on wonno kamɓe nodde ɓe noddiri ko yo yimɓeɓe gandadiri yo yimɓeɓe jokkodiri yo yimɓe mbaɗa wecce halat yo yimɓe goto fof ruttini miijo rutto e bandum wonno rutto e hoore mum so ruttume bande koye hoorema duttuɗa ɗum ɓuuri wadde fayida so ruttume bande ruttume hoorema son liggodiri fewata ɗum waɗi koɓe jaggodiri ko yimɓe paye e nder oɗo programme mo ganduɗa lambo o mbiruji ɗi naati combaji ɗe cippirama yimɓeɓe naati no poti natirude dokkodiri haqqillaji nediyanti hen hay iskorto goto waɗaka iskorto haaɗi ko ndo gendarmerie arde haaɗi kono yimɓeɓe jetti rutti kono noon sa naati programme lambo o cikkata koko waɗa iskorto koño foof police neɗɗo daari kamɓe noon goni policeɓe koye mabɓe gon gendarme koye mabɓe eɓe daariɓe jokkodiri en ɗamɓe nandiri sa ƴeewi goɗɗo goɗɗo nade ƴewduɗa ɗum so on yeeƴima haaldin ɓe kalde guiti ɓe nandiri